ko mi annintinta yen wakkilo waɗen nelaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki ɓe andin no bappa maɓɓe Abbas ɓeyni ene ajjata mi yetoma hunde tawata si a waɗinde Allah yafotoma dennagal bakkatuji maɗi jani ɗin e tosoki ɗin suuɗiɗi ɗin e feeñuɗi ɗin ko anduɗa fimu e ko anda fimu adiɗi e sakkitiɗi fop Allah o yafotoma ajjata mi yetoma ɗum bappa maɓɓe ni yetolan nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki si a heɓi feere waɗu ñande be ñande ko wiyete kon salatu tasbihi julde subben hinago ngon ñande be ñande juula ɗum sa heɓata feere ñande be ñande jumare be jumare waɗu nde wotere sa heɓata feere jumare be jumare eto waɗa lewru be nde wotere sa wawata wadde lewru be nde wotere eto waɗa nde wotere pette nder hitande nde sa wawata wadde ɗum ɗon eto waɗa nde wotere nder gurdam maɗam fof etoɗa waɗa nde wotere ko wiyete salatu tasbihi joni noon oɗo ko jumma arano onni e juma ɗo wakkilo waɗamo e nde juma ɗo musidɗo julɗo tedduɗo feƴƴina yewtere nde fi andintingol musidɗo ma so wawari wadde ka jemma ɗo no wodi ni woɓɓe fewno ɗo haray kamɓe ko ñalorma ni amma enen Europe ga woni ni tumbere jemma ko 0 heure -5 ni enen ka meɗen gama -10 ko wiyete salatu tasbih julde subbon hinago si a waɗi nde wotere e nder gurnam ma fo wata ronku ɗum ma nde wotere e nder hitande ma ɗum nde wotere e nder lewru ma nde wotere e nder yontere ma nde wotere e kala jumare ma ɗum waɗa ñande be ñande wakkiliɓe waɗa ñande be ñande hikkiɓe ɗon ɓe waɗa nde wotere e nder yontere hikkiɓe ɗon ɓe nde wotere e nder lewru hikkiɓe ɗon ɓe nde wotere e nder hitande hikkiɓe ɗon ɓe nde wotere e nder gurdam maɓɓe fofuɓe ɓe wuuray ha ma ya waɗari hay nde wotere yo Allah danno e tawnede e ɓen ɗon ko wiyete salatu tasbih ko honno o juulirte en waɗino yewtere fi makko inchallah en fillitoto kadi hara no yawiri ko darɗe nayi woni on tigi juulata o juuliraɗe wana o juulirta noon kadi fana so dari ko inni Allahu akbar o janga fatiha on ha o gayna o watta ɗon simoro newanindemo o inna subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wona go'o subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar woni ɗiɗi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar woni tati o naɓirani ha o timma laabi 15 si timmi laabi 15 o turo ka koppi so o turike ka koppi o jangi subhana rabbiyal azimi on de laabi tati ha o gayni o watta ɗon kadi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar ɗon woni go'o o naɓa ɗon ha o timmina 10 o ɓanto o inna sami allahu liman hamida rabbana walakal hamdu hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi o waɗa ɗon kadi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar woni go'o subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar woni ɗiɗi o naɓa ɗon kadi ha o timmina nde laabi 10 o sujjoya ka leydi so sujji ka leydi ha o gayni o waɗi subhana rabbiyal a'la on laabi tati ɗon kadi waɗa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar woni go'o subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar woni ɗiɗi o naɓa ɗon kadi ha o timmina nde laabi 10 o ɓanto so ɓantike o inna rabbi gfirli warhamni waɗini wafini warzuqni so gayni on ɗon adu o sujjitoyde ka o jooɗi ɗon o inna subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar woni go'o o inna kadi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar woni ɗiɗi o naɓa ɗon kadi ha o timmina nde laabi 10 o sujjoya sujudu ɗiɗaɓo on so sujji o inna subhana rabbiyal a'la on laabi tati ha o gayna o watta kadi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar woni go'o subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar woni ɗiɗi o naɓa ɗo kadi ha o timmina nde laabi 10 so ɓantike ɗon ado o immanade darnde makko ɗiɗaɓere nden oɗo wiyete jalsatul istiraha so ɓantike ka sujudu ɗiɗaɓo o jotto ɗon fi waɗugol subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar o naɓa ɗon nde laabi 10 si o immano noon hande kadi darnde makko ɗiɗaɓere nden so immanike darnde ɗiɗaɓere nden o naɓa e fatiha o gayna o watta simore o ƴetta kadi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar o naɓamo ɗon laabi 15 wano o waɗirno noon ka darnde aranere ko ɗum holli darnde be darnde ko hawrata ko nde laabi 95 joni noon laabi 95 nde laabi 4 ko ɗum hawrata ko laabi 300 ko ɗum ɗo wiyete salatu tasbihi julde subbun hinnago ma ɗum salatu tasabihi haray ɗum ɗo nelaɗo sallallahu alaihi wasallam jannuno bappa maɓɓe Abbas
yoɓe waɗu ɗum ɗo ñande be ñande si ɓe heɓi feere si ɓe heɓari feere yoɓe waɗu nde wotere nder yontere ma jumare be si ɓe heɓari yoɓe waɗu wotere nder lewru si ɓe heɓari feere nde wotere nder hitande si ɓe heɓari feere yoɓe waɗu nde wotere nder gurdam maɓɓe fou. Allah yaafuma bakkatuji ma jani e tosoki suuɗiɗi e feñuɗi ko annduɗa fimum e ko anda fimum ko tewa e ko falja. mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on yaafotoɗo bakkatu yo Allah yaafola yaafo on fof moɗon dendagal bakkatuji moɗon janɗi fanɗi suuɗi feñi ko anduɗon fimum e kon anda fimum ko tewa e ko falja. ala yaafotoɗo bakkatu si wona Allah. yo Allah yaafo en e nder ndu lewru sumaye o rinɗina en fof meɗen e natugol yiite jahannama o hokka jannatul firdausil ala o hoɗindino yan enen e mawɓe meɗen e dendagal ɓeygureji meɗen ka duhiɓe ka suddiɓe gorol e deyol wondude nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ka aljanna makko ɓurɗo towude innahu waliyu zalika wal qadiru alayh. haray si muuyowo on muuyi ɗum ɗo mi falno andintinde hoore an andintina on mi turiki Allah subhanahu wa ta'ala yo ma Allah maran en fu meɗen ka mandake jeymoɗe moƴƴo ñande wawana hoore meɗen kala feƴƴinoyɗo nde yewtere ɗo goɗɗo wawi nafitoroyde yo Allah kafindin en fu baraji ɗin waɗana en fu meɗen sadakatun jariya ñande surroɓe arti. Allah min torikima sabu teddugol o jemma e nder ndu lewru suumaye wurnu mon e hoore o aduna fodde gurdam ɗam no moƴƴani men Allah ñande tawata ko laakara woni ko moƴƴani men Allah mi torikima ƴettitu wonkiji amen nden ñande harmina ɓalli amen e ɓalli mawɓe amen fof e natugol yiite jahannama. Allah wata waɗu geɓal yiite jahannama e ɓalli amen. Allah mi torikima ɗi zurriyaji amen ko zurriya e ɗe leyɗe porto ko an wawi fewnude Allah fewnan men ɗi hoore l'islam e o waɗu e hunjiɓe qur'ana e sunna waɗu men wonayɓe sabu no l'islam sakitora e ɗe leyɗe ɓe musidɓe meɗen jogiiɓe soñjaji e hoore ɗi laawi kala ka ɓe woniri ɓe fokkiti natoro Allah renuɓe aynuɓe hiwɓe danduɓe kadi hewtinoyɓe kaɓe fokkiti toon newinanaɓe kadi wonunde nden ya rabbal alamin. leydi meɗen ndi lagine e dendagal leyɗi julɓe ɓen fop yo Allah waɗu leydi meɗen hara ko dogantendi wona dogetendi. yo Allah hokkore lamɓe fewɓe nunɗuɓe huloɓe Allah yiɗuɓe lagine hiɗi ɓiɓɓe lagine feppindinayɓe ɓiɓɓe lagine fuu hara sa bonna e leydi ndin hara hula. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.